kan bu kado hamku nalan. Ewo sahabat beron bi, beron nalan sallallahu alaihi wasallam. Tapi aku perlu dahus. Dia boleh latar hodak don. Dia minum perlu balko ender aljanna. Konsik Allah hamku nalan hiu ridum. Sahabat beron kini boleh buat jumet. Kalau aljanna muzakur boleh tunggu nanti nalan. Dia tunggu di rumah jono pin. Tenggara yang makum bi menalan. Miren. Kalau min bawa wujud aljannah mengganda format awal aljannah anak wanda anak amir. Tuh kalau wajah amir, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bib almau mama nakhab. Nanti kesiaran wanda gitu murkut wajah wanda inwa wujud dekal. Nabi Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita kuat dengan kalau tuh wanda, tuh wujud tuh perlu wanda cerit Ismail. Sebelum cerit Ismail pun cerit bukain so. Yang cerit bukain so, anda wanda meren cerit bukain jai binan ni kan. Majid, biar no koran, koran. Jadi awiya mereka almuzcara bukirim som. Walla anjir angin lah baru makan tu kau itu cara bukirim som. Benda tu yang macam apa yang sudi jum. Saya boleh hina mui sayu. Ya. Awat deh Syeikh Ibrahim ku yudi. Ku gong mahal tu awi indah baru bicara mui Syeikh Ibrahim mui rukmu. Ya biro pun dia kus gas. Ku netel cium jilo wano. Mufam di. Bayi malah angkai awiya di kus. Biu bayi rukam dua arum dia kus. Bayu malah berkirim ayah aku si, ubi bayu, wadum dua rumi aku si, bayu wadaya, cai ay, ubi sirul jalan, aku si nak hemok. So minggu dia minjui dia beli goro, hawa ni terengu, ini wadah depan. Mewati hakil, aku terengu wadah depan aku. Mereka ruh tereng saya wadah depan, wadah ahamun sakukun halu yang dia suput wadah depan. Uyo ye, nono ye akhirabul, ubi bunyai sirul jalan nak hemok. Ya. Tum tegunon awat deh Syeikh Ibrahim Uyud, ha Syeikh Ibrahim wadi macaran sendem. Oyo jadi cerna sendem, hai refi cerna sendem murunt. Ya, ada mau kujal tu adunu. Kalau refi macaran sendem, mide refi, uhebi dum kau macar bukarim. Sebabun hulu gitu macar nama. Ya, hiceng kiron berhal deh kuat emosi bintang ram cerap dalaja. Bimi min, beran di kampi mau behol kau bendegi Syeikh Ibrahim. Kau enggala, kampi kau mahab mengganda horma. Allah ya ya, lebih jadi deh. Tapi daripada jadi cerai. Siapa dah lah jadi umi mau pergi? Enam juga timi di. Enam faham aja nampak. Timi di. Kau dah terdakar. Aku arti timi di doanya mana? Hei, ini hei arti. Timi di. Cara berkerja sibuk merah ini berbeda. Soalnya aku di nampak yang tiada melapas. Soalnya aku berbeda. Aku di nampak yang tiada melapas. Soalnya aku berbeda. Baik buku si. Hari mau merafir. Hari mau sangkai. Wada aku ambilans wada. Biar ada gambut ayam, di ambulans, wada hari hari gambut ayam. Waalaikumsalam Haidar. Ya, menjuri. Haidar, Haidar. Assalamualaikum. Haidar, salam. Ya, kalau kita ada dalam mobil, haidar. Siapa ini? Bukan dalam musim. Haidar. Hajun ini jadi arjun kau jadi wasiat entah kalau saya ada bini jadi bukannya wujud food jadi ala kurung food ya jadi acer rumah hari refuge acer rumah nanti ya semua jadi wadah tu siapa dah laja min mihaura zul god abin jahanno muhtar sam muhtar togos wana moru muhtar acer dah laja terbilu lepas payah otot acer muhtar hini begi putih bahanggal putih acer jor acer ala anjolah. Wih ala cerun cerun ini bukan jual cerun jengi rum udisin gudaman ujul hafal cerun udik jual. Yo, cerun dalai saya ala itu miskin. Cerun ha mai depan segala cerun muat. Yo, menjadi bilu segala kesahab menjadi bilu. Enggak disiram bilu cerun jual ujul umur wakilan war. Abdullah aja tak mungkin ada war. Esa disiram bilu cerun naudzim umur wandah. Enggak disiram bilu itu ujul. Habisnya tanu ummi uligi butuh apa butuh tuh. Jadi saya mah, awak ni hujung kaji mengerlo. Mengerlo kita bincang kita bincang rojo rojo. Habis ni, apa itu bil hero? Awak yang kita tempel, mungkin kita mupel. Wanang kita pel, orang tu mungkin labir dia hal tu. Esok dia akan bawa orang urut. Kita akan fokus mabe kau jadi memang nol. Jangan nasi dalam video nak fokus bibji almur. Fokus almur jurat hangat berhadar untuk Allah bib. Awak itu mahab esok. Kau jadi egong bin. Ya, kau jadi egong bin. Bersih, ini fokus untuk jadi nando. Kau yiddi egong ini jadi nando. Fuhur, hai kor tuh nane, mewah fuhur aku hai kor tuh nandu. Engkau tergum berjul, ala fuhur yang tuh nand. Engkau nak kerumun jul, kerumun tizan yang kor. Fuhur saja kita tizan, saja garbu, kat tizan yang. Wat hulk adi dengan darma Syeikh Ibrahim, mungkin alhayo. Ya, kau ganda lalu.
yawa ala ko buri gandal Allah ko kani woni hunde fof dendangal serembe ko be njulano ha tiide mabbe do guddi do njaha makka jamme nyalo subaki ko Allah tan be njirofno baña sunu wad wi liman tan habani kula muhammadin la hadathu ulia wala kunt radina yawa baña su wi mi taggi mi newni hay su mi jofina dan yetto hadar Allah e ko dum woni hadaf fay ko dum taggi ene eden gummo nokkuji meden eden garado eden bade hen jawdele meden kala ko njugiden eden bade hen yawa dum tagi non alhamdulillah rabbil alamin eden jetta Allah no feewi amin jetta non Allah tigrigi e dangal cerno ismaila e dangal cerno mohammed lamin dendangal ko wada do eden nyaago Allah yalla beedi dum ha tinen kan Allah beedi dum min wi'at hande Allah ko manjirden hande soda milliardji so bi haali dum yabla so yidi khalis hande zamano ko zamano khalis wallahi ko so tegu Allah wando Allah andama gasi hay goto men nata jeengol dum ko mustahil waaw wonde arif hay sa wul ko men dawi wona kada suma manjirden hande ko kudi ma hawsa ko mbiyat kudi ko jawdi ko khalis manjirden so khalis hande dañurom hay cedel goto goto ta dum tan biami serembe daiman cerhomo lan cer ismaeil non biami duude yimbe be dañe cer ismaeil ci abdou karim wi ko jom li jabo wala ka kalko duwi Allah jabo cer abdou karim dam ngalam nokko dam ngal muru nokko bi penanta cer abdou karim yaw o wi kam cer ismaeil ko wali yute sikki ala ko badandi dum parce que da fami kala ko duwi Allah jabo ni yomu dede wanti non tawde ko non du wonde yimbe dañe milliardu yaw ko c'est normal ko milliardu ji fuddi ngara dum non kala mum itti ngudum wadi do eden nyaago Allah yalla ko yalla fulandi yalla kam ay milliards milliards eden nyaago Allah yalla beedino goore mum ya Allah wadi jokki be tanyara ha ila yo seren de der yalla jonu ngurdu be fam yalla fuddu haaju kala gaddu do haaju ko ay won be yalla humta do haaju baaje be haaju ron degi haaju ala degi mo daga haaju ko haaju yalla humta haaju fu be Allah rokin ngurdam juudam be jaa seedul wujudi wa asabi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dañ ngal woni ko yidde e gombe ti alhamdulillah dum ene joga haajuji bandiraabe men sehilaabe men wondiibe men be gaccuden danniyankoobe men lande wonbe ladde wonbe wuro haaju dente meden e haaju musidbe fof haaju alama fof ngaddi haajuji fof kanji fof en kumtoro la chibra misko ala haaju humtata ko do hen kanji fof en gaddori ala gondo wuro ala gondo e ladde moni fof haaju ma do fotiri fof ko famde ko moni ko fof billahi wallahu ta'ala min kam mi soomi mo woni hen ala faal kam en arbe kanji fof Allah jamiji kadi sikki ala cambe kanu wi ko do yahar do yari koy magam kun fa yebbo do yi ndew yahran de o yari koy makam mo ganduda so tawi neddo wi o yi mbodo hande cheikh chef odo ko sedde en andino ko andi hen tigri ene juure bosam o mo ngummi de bogge ko e mo ngummi bogge be tacce mayo demet o mo fari laade heddi ha ngal cheikh chef odo bosam o ummi o alhamdulillah ko waliyam Allah be njinoto ko hande mo hande mbodo fay debbi hen koy gala magam kun fa yakko ngoni Allah wi bottan wona o so tawi ceerno waawa ittude almudo maɗa omo jowno wonde basde omo jowno no miskine omo jowno no Macky Sall a wawa wayrudema haw wona moƴƴo haw wona pewɗo a wawa hoto indude a wona ceerno eyyi min mi waɗi ladde nan foto duɓe mbami ladde o so tawi ceerno a wona ɗo e wuuro a wawa yiide almudo maɗa woni to sahlan kan nodde so ceerno kan waɗi ceerno juɗiɗen seede kadi ko ceerno ɗum eɗen gandi ɗum ala haaji mo gasata ɗon ɗum waɗi noon kanko wiyata hoto mbiye hoto duuɗi wi amin tan mbi yo won wona wadde kanko en mbi yo won kanko yo wat ɗum wona kadi woni inchallah mone men fof kañum men haaji mum kañum men goƴa muɗum wonɓe ladde ɓe nelduɓe hen woni nelduɓe jawɗele mumen dental hen jeeya koye hen woni te neldu ko yo waɗe hayƴe galle chibram de yettima waɗama fof naati kadi ɗo dentuɗi ngala ɗo dentati ngala ko dental goto woni ɗo ko yimɓe meɗe yimɓe ceerno ko alɓuɗi ceerno ko ɓesgu ceerno kadi amdul eɗen gonde ceerno saabu sen ji ceerno ismaila kañum woni baba lami baba lami woni ceerno ismaila ceerno abdoullaye ko la même chose ceerno khalidou oɗo ko baɗiraɗo ɓega no ceerno karim sow ko baaɗe ko ceerno ɓolo woni ɗo henna kadi gargol men ga wadgonoɓe déplace ummat to ɓe gaare ha ga henna nde ɗum holliri ha joni koɓe jaade aadi ceerno haaju ko ceerno woni ɗon saabu enen gandi ɗo jippude men ɗo galle men o ko ceerno wiɗo henna ceerno ibrahima ba on ko woni ɗo andu wonɗo wonɗam ɗo wonɗam ɗo jaatigue ɗen an ko ɗum addi ɗo wonɗo ɗum addi ene wonde ɗo ko ɗum addiene kamɓe ko ɗum ittiɓe to ɓe mbaɗi déplace ɓe gaari ɓe mbawno yaade ɓe nangga hadi yo ɓe jaaɗo fof ɓe ndewoto ɓe jettiyoto kono ɓe ɗi fof ɓe gara ɓe jetto ga
dalil mudum do ko galle cierno galli ko cierno yamir yo wori do jinnama be ngol gogo mariam nana ko do jippi gogo kumba me wala ko wala fo do manado madina bay sora do jippo deke no wadde déplacement arde ha do de ko cierno tawdo sabu jinnama en gondo hen yamir wor cierno nando kare jinnama be ko ngol wadde ene fo kala modo wonde ko fadde hawrudi denden nawi ko fadde nawdo ko machallah on beltanama Cheikh Ibrahim Diass wi yi ko wada ko jalane ko wormo ten hala ko kalda ko e ko jejjida ko e ka mije ko fof Allah andi yi yo Allah humti dum yes ma sha Allah jabe do chemo le wala duwa mo sa tan jeen cheno sali ko do ko ko be ngandi dum jafula serdi dum do ndar jafula ko do o do e cherno o ko bi cherno jidi mbiyen binum cherno min ko mbiran ko be mbiran ko baba wono waye cher o de kala garo modu hor fadadi o do o e moni ko woni modu mo tanangi do to gayi kambe be do ko gila hay hunde kewani o moni o yahara solan e hila fere gandimo kay kanko arto konva men o yah te kadi pamen kadi ko jom jab jabuna do kanyum kala ko yo Allah war warat ay do jehren do kala deppu ha jofiya tabi problem kanko ni garanti men yemdo cher galden dum kadi ko cher sal sal mashallah dum en beltani mom o moni gandammo kadi en gandimo kam ko beedo hisdin dar yeso ko barkinol denen kadi fof ko hande ko nyalama momdu ko nyalama majju ko nyalama nelar sallam nyalama cheikh ibrahim yes dum non yalla humten haaji fof salamu alaykum djidimam assalamu alaykum mashallah djidimam sabin ko dino mi tago wona min kon ko wuti cheikh abdou karim do ko kam timmi fof e min joddi o goto téléphone États-Unis dama tam 2h du matin galle fo dañu ko men mbattin to nana to wi o wi on est jugé dans 2h du temps niveau de juge o wi on ma haw jugement kan hawat ñaworande ma tawon ton min ded abdul marwa hirti ha ba karda na de ma tawon ton ni woni jalbi so mi yidi dum naro mon ko de dira ga ko dum ko naydi joddi do ndodo dan tan pade min joddi telephone soni tan ala mbi mom an wona mbiida mabbe kap e go mbi mom mbiida ma tawe ton holno tan ti an do joddi do den joddi mbi ma tawe da États-Unis dem so mos o wi kam est ce que Allah ala États-Unis dem mbi mom Allah ne ton o Allah woni fof don go mabbe kam jugement pade min pade telephone soni somen wonde makko kala telephone da wi makko gwalle fi wala to ngade hedo ko ha gray on bi kam alhamdulillah min kay o wi cher salif kanko bi kam cher bi mi abdou ni alhamdulillah on da ti min baddi bi da tam yow etats unis da fay wana ni hay 2 heures de temps ko ben di jugement e ma hala ben ngoni ngar justice man dera la alhamdulillah te kala ko hala do mara won ko hedda anan hay bibi cheikh ibrahim niass ci kanu maye joni parce que do noddata imam hassan yo ar afami isal imam hassan ci kanu ko mo sokki dum rek hubbi auto ami tay ko mo pañ nga are julde mu day dar de yindu fo bi yekite yindu cheikh abdou karim nax nañ o cheikh abdou karim funti men parce que be calculano mo maye joni ɗum noon ko enen mankata wonde almuɓe kono ceerno kañe keeɓi tawde kamɓe fof ɓiɓɓe baawi fof ne ceeti wonde o heeɓi kutbaniyat makko ne ulma hayso Allah ne waɗa hunde tintintu alhamdulillah kadi ma jafuɗo seettal oɗo ceerno cheikh mbattere makko haqqille ganden no ceerno buuɓe ceerdalla dia ceerno abdou karim guurdudoni ko darogal hen ganden dum no feewi parce que wurdeɓe kamɓe fof min kalde won ɗo min kanko waɗi ɓimtam ceerno cheikh abdou karim waɗi ceerno hokkimi lawol waɗimi tarbie waɗi fof kono kanko waɗa waɗi ɓimtam o jaɓaɗo ɓimtam kadi no wurdini wurdi ko awa andude hol mbiyata ko cheikh abdou karim ceerno buuɓe walla ceerno dallaye ɗum woni wadde ko darse ko wadde ko darse wonande enen fof kanko ceerno buuɓe addimo wiimo yo jooɗo yo so yettima agnam ɗo ɗo so yettima agnam ɗo yo watto wiya cheikh abdou karim o jokkoɗo o wad o wurde o wadde mo basar o wonde muɗum ɗum waɗi ha jo hay wonka makko ɗo ko saabu konngol ceerno kadi waɗi wonde ɗo hen ganden ɗum ko neɗɗo ñemtinargal wonande pam ko darse ko jangguinoane ka ɗum ɗo haala ka yonti hen ɓe noddi hen mbaɗa feere jeen hankkandi ceerno mon ne waɗa duwa tan jeene koko yo hiiri seeɗe seeɗe bisimilla